ala sanso jibinande dalaba jagisa yeye okolo mado defte imamu kajulirde njande kolo mado njimokse central muta simina bihabillahi kum imamu dom alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wasahbihi ajma'in harekum yata ko adi adi kon ko ala huhiu orena minisir amen kipudo dina kan o hawrin dinamo e ko nafata bibbe leydi din e ka aduna mabbe e ka lakhira mabbe kanko e adje makko fo ala jibrahima ba sido yawti haray ko minata mauludon ko jibinede neddo teddudo taho nalaado mede muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa makko jibina ka ka hore leydi do e moddugol e teddugol e mbelam bandu ko surtout ka allah tagudo mo allah no yidi mo buri kala be o tagi ben fu hala ko yimbe ben sidon non feji ara jibinede o do kadi ko hunde hittunde ko torso wonande aduna on fu nde tawi jibinede makko ko dun addi o wuru ha o nele nelede makko ko dun dayi ginani en berde meden den e giide meden den e noppi meden din e dendani ngal activite ji meden din enen noti be jabi ben ko dun kadi woni malal meden kala akhira ko wadi jibinede o do ko evenement jano mo kanko jibina don tigi o yejjita ali fi mudum ko do wadi haray be onu la mum en kadi yejjita ta fi mudum be weltiri dum be hittini dum be teddini dum ko woni tun no yimbe ben famirta non no serti wano al sunna wal jamaa ko wori dudude mabbe kon no weltorta non e yimbe hedditibe wana sufiya wana shi'a no weltorta non no serti be fo be weltoto wana al sunna wal jamaa no weltorta non ko no nela sallallahu alaihi wasallam weltor non tigi no be ko be jibina ko be welti dum ko be nula ko be welti dum be anditi nyalande den be yejjitalnde haabe faati nyalande ko tenen ko do be horay no tenen ngurnda mabbe dan fo baybe landama ko fion dum be horanta tenen be maaki ko den nyande be jibina ko den nyande be nula den nyande kadi golle de webitete kala subhanahu wa ta'ala ko do wadde ara dido welo weloji fo dido nemaji fo yo be horu mofte den ko buri dudude hippobe bembe horay tenen weltor gol nyal nan den don sansata tenen a hulano ari haronki wonde tenen amma yimbe gono porfiti mimi gata ben non ko porfitube dabugol intérêt hun aduna yanko non mimi do tanjini ko fi aduna parce que kambe be considera nyalande ko be consideri ko lewrundum anno sedi consider gol nyalande den e consider gol lewrundum consider do nyalande den haray mandi ko tenen o humpa ka hande kadi nyalade hedditi den talata alarba alkamisa juma ase hajuma ko alaydu nyala parce que inande den do nyalade jibina amma consider do lewrundum hawrata e tenen parce que ko sappo didi dem ayro dabitata sappo didi mayro no hawrde tenen no hawrde talata no hawrde alarba no hawrde alkamisa no hawrde juma no hawrde ase o yido no serti ko dum wadi holam be ben e lewrunu be rata e few be hawrata e sawaba be hawrata e sawaba piji didi be hawrata e sawaba weltorgol ko hana weltorede kon dum ko weltana gol alla be hawrata e sawaba kadi wadugol ko wadete kon nana be hawrata e jamano be hawrata kadi e golle de didi non be hawrata e mudum di fodo onay axe weltorgol nyalande ne ma zamano ko weltorgol tenere nde o jibina mun den weltorgol ko weltorte kon ko weltorgol horangol alla parce que ko alla onay weltanede andi ko alla ho tagimo yaltini mo etenen ko alla onay weltanede alla non ko weltorante ko buri mawnude ko jiyaado wadata ko feji tawhide julde ko goldo horugol ko do wadde haray ko horugol ne laado horayna weltibe ben taybe hawrondirale o sawaba do kambe be weltori lewrundum be subi 12 mayro on kadum hawri bo be weltori dun do ko sengo jamano sengo ko wadete gon ko nelaado be weltani na alla ko do wadi kambe bay ko nelaado be weltani be wadi nyaamu gongol hawrondiri nyalaande de na e nyalaande de nelaado jibina on sa yo nelaado ko nyalorma o jibinira sa horu ko nyalorma horirta sa si ko nyaamu gol e jaaru gol e ko nande mum ko jemma wadirta on yi kadi don kadi be raati e ko do woni tan on yilti kadi be wadi nyaamu gol kambe nelaado wadi angal nyaamu gol elta gongol est ce que ni ko gotum na gotum non ko
odon do sendi julbe be ngetele mauludu on mauludu on ka dabbitu be humpabe waydgol fogné ko noko walori non ben don ko yo horu ben don ko nyalande darata dun don hitado be ratata wibe soroto fogné kon ewra yeso makko juro ko wa ben don kanyum wadi horu gon yani honno welta gongol elewrundum be wadi e jemmon be wadi nyamugol ko dido woni difference ak ko de julbe be yotto me faw amma mo welto dali ko nelado jibena ko wala sabu non ko jibinede mabbe addi nelede mabbe ko dum wadi be hibbindiri ka weltagol mabbe tenere den be maaki ko e de tenere mi jibina ko e de mi nela ko e de kadi golleji di webitete yeso Allahu mi do yidi de gollan en webite yeso Allahu harami do hori wadi kambe fo be anditi Allahu enen non do ko buri hewde kon ko anden ko nelado tigi andi wadano Allahu wadano goddo no sedi seda do ko nela do wonde nge wadirde fi mudum kono ko Allah wonde nge wadande dewangal ka weltagol ko be jibina kom haray do ko sengo ko mi jaboto kon telema position ngangon e famugol o do mauludu ko ko na walede do hulangol lewrundum ndara sappo didi mayro dun enen wano kamen lagina do ne bal ko arigoy ko dubi chapanna e nayni bi ari ibi Senegal ari kona kiri do e zaman secture ko wonno ka ligi on say ko sirifu nabahani dun ko 1400 enfergo annabi sallallahu alaihi wasallam hawri andi fendo ko 1400 45 wonde jono ko 1400 en dun hewti gona kiri do o mauludu fewtu mauludu darugo lewrundum gollira jemma wada kadi nyamugol dun ko ardani en do ko bi arido ko dubi chapannay e nayni iwri do jawri yari futa yari kadi lamugo ko lamugo nabdo min mido mandi mawben ko mako no ko lamugo noddi do ko wadete menen be men wadoya ko non no faabe wale do mandi dun don dun do na futa iwri yani mido weltani Allah piji didi ko yowtere ko ko tawi falju be ben selni hunde nen kande wonata don ko be falji kon kon tay falji den na makka iwri hina e mawbe am ben kadi fouta iwri la weltori di do di mojjano ko wadi non dun do ko musili iraq to yani kirdistan to musil ira ko don dun sincha takki ardi egypte do jipani en ari gadi gata e mawbe men ben biibe organisi dina kam fouta e aduna meden on fewdo be organisata kam bara na be dolete woni en ngani neddo siko kanko laami hare kanko jey aada on ko kanko jey organisi gongol ko kambe hari mojjinta ko honno nyaawirte ko honno juulirte kambe bangintan do kambe kadi mojjinta honno etirte ko honno cioncol mojjinirte ko honno woni poti ko woni korelte ko woni sa walaare gudel kadagal ko honndum wattirte honndum ko jelu yorandeta dum kambe organisaino beedo anda fi mauludu mawbe mabbe fuuta cerno Ali Boubandiang en ha baaw ton be anda mauludu hari dum hewtaali dow ton surtout Alpha Ibrahima Sambe goen tawbe ko karamo ko be burnobe fuuta fo andude fannoje din konon Alpha Samba buriya burnobe fuuta fo tafsir be wadali mauludu ha be faati be do fu hari alato donc goddo wa tawide ko fuuta iwri don wadi so wolaydo ko ko kona kiri iwri nabira fuuta par dole lamu na par konvenku gol gandal na gandal konvenki nabi fuuta ko lamu hulbini nabi fuuta di do di kadi tawde na makka na madina sincha mawbe mi men kadi alana e mudum dun kadi no weltinimmi ko mi wata yokkube wadu gongol ko be sansu yobe yilu be artira tiango ngol kalawol maggol yobe accu ngol mo bondira gol nyama pocho wola jara ronkina be kabe dano be artira non den kanela do addinde non nelado buri andode do Allah weltorante parce que kambe addiet e jarno nema waden ko be wadaino kon tenere den taho adolen firtugol sappo didi lewrundu fiben nyala den tenere den dun ko awwal shei fi en hawre sawaba parce que tenen on lurala la ama ko sappo didi maydo konguri no buri jeddi lurradi arten don don ko go dun ko zamanu gum ko golle ten kon waden korka kan tanela do horu nyamen hara en luto ri e mabbe hori den no be hori ray non horanen fi ko be horanay no kon dum woni horugol nyallangal sabu dido tati go sabu be jibina dum ko mawlu don non didi sabu ko don be nela nelangal kadi sibe ko be qur'ana tigi yetige ngade be nelede hari hi ko be important hore mabbe ko nana na be important jamaa
important jama wonde wonde be nula ko wadi Allah wiibe ne laadon wa wajadaka dallan fahada ngan taw ko majjudo men fewnuma ko wa yon fewne laado ne laado ko jomira de wi ma kunta tadri mal kitabu angadi muhammadu go yandana kon deftere walal imanu andana ko woni gomdinal walakin kono jaalnahu men wadi de deftere de men jippinema andi ko men nulirma kon nuran lumiere nahdi bihi man nasha'u min ibadina meden fewnira odo lumiere kala mo men muye jiyabe abe men ko do ko dum do woni important gidigi aduna nulede ne laado tamun dun ne laado ma ki tenen golle men de webite te yesa Allah kontrandi wado te yesa Allah e tenen jeden ko nyal ko hor den ko julu den ko jangu den ko ittu den sadaka ko jokku den endan ko mojjinte den hakko dabu den ko yamir den ko mojji ko adden ko boni ila akhiri webite de ko tenen yal kamsa na sa Allah anda kono imin do gollobe o ala gollobe be wada kontrande donc di do tati non sikoy tenen horu den haray hebaydi di tati non amma di da tati di da di wonden e wadude sappo di don mayru wana e galon yi kawne hawrude don hina e tenen nyamugol kon ko nyameten don hina waside dabira nyamugol na nyana fet juldere de ne la do organiser nyame julde suma e julde don ki be organiser nyame enen en organiser e jibinande mabbe kabe hori don fete den wayibe ben sansu dum don dum don nan mauludu haqiqa jonno na jarnugol Allah tigi tigi wongol non ko ne lar so sama jibina kon ko sansu gol kadi modumobe senorion wada modumu kanyum mo fala on haray ko wasiyoto de imben dum don na sunna few ko be walle dum don be wada ko hani kon haray ko dum don ko wasiyoto dem bibbe lagine ben haray non me de weltani on non journaliste ben surtout do radio e o site do den ko site li lagina do credible yagal mudon ko doni jappugol fellita gol ko wolana ko hara pirato yali hara yilo yali yewtande sit on weltorana dun don andi sit ji buyno do kono sit kala en wayi sit kala en wayi o don taway holaado siyama no der makko andete ko ko wi'a ko wonder ton don ara mede weltani don mede duani am mede tori Allah subhanahu wa ta'ala yo nawrumo yeso.